alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓenkoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha hoccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaka e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof rafi kala wawa hollude en caggal Allah ɓeydana en jaam hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe weltare tigui min dañi hoccidde moon ene jeeya hannde ko ɓuuri tengtude jayndeli meɗen e oɗo subaka koko ganduɗa ko kañum woni yete kañum woni to banggal dawrugol ko kebi Ousmane Sonko toon to diwan mo Joal jayndeli ɗi arti hen ha tengti kay e ko ganduɗa kañum woni hakkude tan Mimi Touré gardiɗo leydi ndi président Macky Sall kañum ne ina herƴi ɗo joni ɗum ɗon ne nani jayndeli ɗi e goɗɗum ko ganduɗa nani somi e jayndel ɗi ko joni wonta sallahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta sona udditirde jayde gendire lesolayi hono subaka fo jayde gendire hannde ari tan e aɗo ganduɗa ko kañum woni to diwan mo Ndiassane wiide tan cité religieuse uji walla tan galleji diine gonɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal koko fewndite ha fewa ɗum ɗon noon ene jeeya hen tan e toon to diwan mo Ndiassane fewndidde ɗum ha nanda jamanu ɗum noon andini ɗum ko Antoine Félix Diome caggal nde ganduɗa yehino toon to ganduɗa woni to gammumoɓe mbaɗanno e weekend oɗo ɓennuɗo ɗum ne tan ha joni e nder jayde nde goɗɗum ko somi hen toon to port autonome mo Dakar to aɓenne tan puɗɗi yete yannude tonete fewndidde caggal nde directeur kesowo jotti toon garene jayde besbi le jour noon ari tan koye nder leydi meɗen wiide yete ɗo joni to banggal foncier woni leydi ko bombo tigui walla mbiyen volcan pusɗo ɗum ɗon noon ɓe mbi yete toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni mban manifestation ji woni poɗodire dañino toon ɓe mbi tan ha tato Palmarin ɓe mbi yete kamɓene tikkere nani moɓe ɓe mbi Ndengler Fanay e guicce ɗum ɗon foof ko banggueji ɗi ganduɗa yete ene ƴewtinda toon poɗodiral to banggal leydi ɗum noon ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kañum darima tan gam ummanade ɗum koyngal lamdal gongal ɓe gaddi ɓe mbi hoɗo président Macky Sall fayi e plan B mo jogori darnude fanude ɗum tan e ko ganduɗa ko kañum woni hebde troisiéme mandat ko way noon kono noon ɓe mbi ko tolni kanko gardiɗo leydi ndi ko mo yiiɗi ko tolni million e temedde joyyi walla ujunnaje joyyi ɗi ganduɗa yete wonata ko banggue carte uji membre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon ne caggal besbi le jour ko jayde l'observateur kañum noon oɗo subaka tan ari koye eguji ganduɗa ɗo e nder leydi meɗen Sénégal walla wiye rigolaji ganduɗa koko fusata ɗo e nder leydi meɗen ɓe mbi ɗum ɗon noon hande bonni ñalawma ina bonna ñalawmaji hewɓe ɗo e leydi ndi saabu hewɓe hen mbi tan ko toon to diwan mo Médina to Sicap ina wawi wiyede ni haɗani toon saabu ha ɗo yette ɗo ganduɗa ko kañum woni maris ɗo Parcelles e banggueji goɗɗi ina heewi ɗiɗo yette eguji fusde e dow mabɓe ndiyameje naata e nder leeɗe addanaɓe caɗele kewɗe tene anda noon wona ndiyam labɗam ndiyam foos goto fof nandi wona ko laaɓi ɗum ɗon noon ɓe mbi ɗiɗon banggueji kay hande ñalawmaji moɓe ne bona sababu ɓe jiiɗa defde bottaje ɓe mbawata defde saabi ɗum ko tan ko ganduɗa ko kañum woni hendu ndu welani fofde ɗiɓe dañata tonnete ɓe mbi ha joni e nder ñamde soɓe jiiɗi ñamdene ko noon tigui ɓerde moɓe jaɓata saabu ina muusi koɓe guurata ko e ɗi eguji ganduɗa koko fuusi walla tan koko fusata ya nder leydi ndi ɓe mbi to ñetti mbar ko cambriolage dañi toon ɗum noon ko tan bandiji jandi e jama walla mbiyen juma ha tan heeɓi toon kalis kees gonno toon e goɗɗum ko ganduɗa yete ɓe keeɓi ɗum ittude ko ganduɗa kañum wertano toon ridoji e ko wayno tan cekke gonnoɗe tonete garen ha joni e jayde quotidien le quotidien ɓe mbi gardiɗo leydi président Macky Sall kay hakkude muɗum e Mimi Touré boni woni hakkude tan sehilaɓe ɗiɗo koko taaƴi jafoɗon hettiyankoɓe yeɓenkoɓe ɗum noon
wiide tan hakkunde moɓe kamɓe ɗiɗo ne wawi wiyede boni tigui yiyete ɗum noon woni ko jayde quotidien le quotidien dawri oɗo subaka hande ɓe mbi hakkunde Italie e Sénégal ambassadeur mo Italie darima tan gam hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗeɗo gona leyɗele ɗiɗi ganduɗa koko ɓurata naggodirde ɓe mbi kay cortége mo Ousmane Sonko koko wedda lacrymogène uji toon to diwan mo Joal ɗum ko hanki wonno garen tigui e jayde l'évidence kañum noon are oɗo subaka tan e Mountaga Sy caggal nde waɗa gardiɗo port autonome mo Dakar kanko Mountaga Sy noon oɗo saaha kay o darima tan gam yaɓɓude koyɗe ɗe ganduɗa ko fewnude yannude tonete goɗɗo mo ganduɗa suuti konngudi muɗum woni Bouna Kanté wiide tan oɗo saaha kay kanko gardiɗo leydi wadde mo troisiéme mandat makko koko ganduɗa ko tan demande sociale walla mbiyen ko yimɓeɓe walla askan mo Sénégal yiɗi tigui Déthié Fall suuti konngudi muɗum wiide tan ko kewi toon to Joal to wona ko yooɗi wona ko feewi saabu kay kanko gardiɗo leydi ndi amo foti woppude goto fo so yiɗi wadde politique muɗum e nder leydi ndi waɗira ɗum no hannirta ni. Garen e jayde les échos ɓe mbi kay ko mosqué walla mbiyen juma tigui mo wat boniyankoɓe jani dow mum ɗum ko diwan mo ñetti mbar toon to Guédiawaye ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ɓe jani koye oɗo juma ɓe belliti cekke ɓe nawi livre aji walla mbiyen tan ɗum ko ganduɗa ko kañum woni kamilaji gonnoɗi toon ɓe mbi e goɗɗum ko ganduɗa ne wonno toon ha tengte koppareje moɓe gonnoɗe e caisse moɓe jama nawama ɓe mbi gardiɗo leydi ndi yiiɗi ko hebde million e ujunnaje 500 ujunere militant ji ɓe mbi ko yeygol carte noon ɓe ndewnata ɗum ɓe jippi noon e Ousmane Sonko ɓe mbi gendarmerie tan kañum serdi yimɓe hemnoɓe yaadude makko toon to diwan mo Joal to yete garen ha joni tan e jayde Vox Populi jayde Vox Populi noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide yete APR kay darima ko yeygol carte ɓe gummi ɗiɗon carte je eɓe jiiɗi hen ko tolni million e temedde 5 ujunere ɗi ganduɗa yete kay maɓe kebɗum e nder leydi ndi ɗum koye miijo gardiɗo leydi ndi saabu wi tan ko APR ko parti mo ganduɗa oɗo saaha ɓe poti dartinde ɗum kadi no fewi to banggal yeyde carte to e ko way noon Cheikh Oumar Anne woni kay kañum suuti konngudi fadude ɗum e Mimi Touré wiidemo tan kanko Mimi Touré probléme aji o woytoto walla o haalata ɓooyi tewo nanaka hen te kadi ɗum ɗo ko wayni wonino ko serdudo agi ɗum koye yiyete hitande 2012 wonno ɗum woni konngudi kanko Cheikh Oumar Anne ɓe mbi caravane mo Ousmane Sonko toon to diwan mo Joal to ko daɗiɓe jani dow makko garen ha joni jayde libération ɓe mbi kay ko ganduɗa ete ina niɓɓiɗi e tan ko fayi rapport mo audit baɗaɗo e convention hakkude ministère mo développement communautaire e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni DRF ɗum noon koko ganduɗa ɓe mbi yete laaɓani saabu koye codgol sobleji e pomme de terre uji ɗum noon ɓe mbaɗi tan facture uji ɗi ndewani e lawol saabu ɗiɗon facture aji nde ƴewtinade ala ɗo fawi kamɓe noon ɓe mbi kala ko ɓe codno toon tan ɓe koye dow facture ɓe pawi ɗum ɓe garti e cortége Ousmane Sonko janaɗo toon to diwan mo Joal lacrymogène aji wedda e dow maɓɓe kono ɓe mbi noon kanko Ousmane Sonko caggal ɗum o noddi tan ko jaam e wiide yoɓe goppe ɓe mbaɗa koɓe jiiɗi ko no hannirta ni saabu ɓe goni koye leydi démocratie garene jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi kay Sadio Mané kañum oɗo saaha nana yaɓɓa tabal fanude e banggal ballon d'or goɗɗum ɗum woni namdal ɓe namdi beele Benzema ne wawi wonde 5e ballon d'or toon to diwan mo France to yete ɓe garte goɗɗum ko Iliman Ndiaye ɓe mbi woni tan hoore e banggal nannuɓe bituji e weekend oɗo bennude match uji dañnoɗi garene jayne suñu lambe kañum uddata damal ɓe mbi Papa Sow hakkude muɗum e Siteu ko neɗɗo mo ganduɗa ko kañum tigui jeeyi combat o foti libde ɓe mbi saabu o jooɗima duuɓi 9 ɗi o heɓani victoire kebdo victoire kay woni Mbaytin Junior hakkude muɗum e Xeeru Ngor 2 ɗum koye weekend o wonno ɓe mbi kay
classico tigi dañi hakkunde tan ɓe ganda ko kamɓe goni Ama Baldé e Gris Bordeaux mo Fass oɗon combat jogorɗo darnede ɓe mbi hakkunde Balla Gaye 2 e tan omo ganda kanko woni Eumeu Sène quatriéme combat moɓe walla nayo ɓijo combat moɓe jogori dañde ɗum noon ɓe nangi ɗum ko capantati lewru juillet jogori dañde hakkunde ɓeɗon baroɗe ɗiɗo ɓe mbi tan hankude Franc e Forza darnako ɗum 14 walla mbiyen 14 lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ɗum dañata ɗo ɗo ganduɗa yete ko kañum woni e diwan mo Dakar hettiyankoɓe ɓiyenkoɓe ko jayde suñu lamb uddata to banggue roɓindu jayde limeɗen garen joni joni udditen eɓɓore wonde noon tigi ngaren noon haɗa en fuɗɗade hello men wongo e oɗo subaka altine hande mo ganda noon kanko woni gondiɗo meɗen liggodiɗo meɗen ɗo e nder galle o ne woni Ba Mody keptinaɗo e leñol Pular daraniɗo kadi leñol no hannirta ni kanko Ba Mody émission ji makko baɗɗi fayida watta darde makko dañɗo fayida o darani leñol meɗen leñol Pulago ɗum ɗon noon kanko Ba Mody hande noon amo inna kanko gorko mo tareji joom Podor amo inna noon toon to ganda kañum woni Podor to joom suudu makko ne waɗe félicité kanko e hoore makko mo waɗe félicité machallah en ɗum ko ganda kañum woni afuneɓe Allah tottimo kanko Ba Mody machallah yo Allah waɗane jaam yo Allah wurnu sukaɓe ɓe ha hande walla ha darto walla ɓuura guete dadde ɗo daariɗa ɗo saabu goto fof ko ɗum ñagoto e ɓesgu muɗum Allah ɓeyda ɓesgu ngu ɗum noon Ba Mody machallah en min beltimo no fewi kono amin cikki tan ma bottaje men tawen ɗo noon Ba Mody ummo toon to ganda kañum woni diwan mo tareji to tawa en ɗo e galle o amin pada bottaje meɗen ɗo e nder galle o Ba Mody saabu en tawde min dañani lawol arde tonete amin jinno noon tawtore ɗum kono ko ni tan Allah yiɗiri ligguey o ko wiyete le boulot oblige ɗum noon yo Allah wat jaam yo Allah wurnu ɓesgu ngu machallah min beltimo no fewi Seydi Ba ka neɗɗo moƴƴoɗo hanti hen ɗum noon en batta sona arde e hello men wongo garen noon e octobre rose saabu son ji hande mbeɗe habɓi ɗo Fular kollirowo yette lewru octobre rose e mawninde tan to banggal lewru octobre oɗo wonduɓe rafi cancer e haɓade oɗo rafi mo ganda ko rafi bonɗo ene heewi hebde surtout to banggal rewɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal walla wiye aduna foof saabu ɗiɗon cancer aji ne wiye cancer du col de l'utérus ha tengti e cancer du sein woni cancer mo ganda ko endi debbo nangata hay endi gorko saabu ko sikkete ko cancer du sein haadi tan koye rewɓe ala haɗani tan e rewɓe saabu won worɓe gandane mbaɗa développé cancer du sein ne woodi tigui ɗum noon ko goto fof tan yo yahat ene ƴewto hoore muɗum e saaha foof gam anda ɓandu muɗum holɗo tolni ɗo e lewru octobre gonnaɗo o noon ene anda kamɓe liska joguiɓe haare banggal cancer ɗo e nder leydi meɗen eɓe kewi wadde ko ganda ko kañum woni pottite mawɗe ɗiɗon pottite noon ɓe ballita rewɓe ɓe wadde consultation gratuite te kadi e nduɗo lewru yaade wadde test ɓandu muɗum endi muɗum e ko way noon wadde walla wat ƴewde beele aɗa wonde cancer du col de l'utérus ne anda koko jippina ha ujunnaje tati neɗɗo o yaaha yoɓoya ɗum wawa wadde ɗiɗon analyse uji ƴeewa ɓandu muɗum beele ne wonde cancer walla wondani cancer surtout rewɓe ɓe hoto ɓe jooɗoto ha ɗiɗon rafiji naata e ɓalli moɓe nde ɓe puɗɗo ummade saabu ne anda enen eɗen gowi kala ko memi ɓalli amen iɗotoɗen faade koye safaruji ɓaleɓe ha para nde puɗɗen faade hôpital haade yettade hôpital tawa rafi o gañima ɓandu ma hankkadi wiye ko hendu naate ma walla ko ɗum ɗo nanguma walla ka baɗaɗo naggam e naggam ɗum ɗon fo tawa ko rafi wone nder ɓandu ma yete ha gañoma hankkadi haadema yaade hôpital tawato ko hankkadi datti ala ndaali ala ko wawa hen ɗum ɗon ne yo yimɓe ɓuura ummade ngal ɗon banggal so neɗɗo tini hunde e ɓandu muɗum yo yaay banggal safaro tubankore to banggal docteur eɓe ha ande ɗo tolne ɓandu muɗum walla holko wone ɓandu muɗum ha gayna taw nde fuɗɗo andude no watta hettiyankoɓe ɓiyenkoɓe yo Allah dandu en rafi kala wonduɓe e rafi cancer yo Allah wallu ɗumen wona ɓe ganduɗa ete ko rafi cellowo e
ɓalli mumen te noon yawa wawa ruttade ɓesgu muɗum yo Allah waɗanen jami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɗo guddeten roɓindu jaydeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko Mansour Sow Stat heɗonen banggal caméra wondude Ibrahima Thiamban.